lamuno wi ɗeɗo gueɗe jeenayɗe o jogori limtude ɗo ɗe ewa eɗe gaddana neɗɗo malu aduna ila akhara fof yo Allah rokku en malede so tawi jiɗɗa ko malede julde e waktu muɗum kala nde waktu yoni tokktu waktu Allah juula so tawi jiɗɗa ko nurɗude yeeso jiiɗomo fof hulirma hayba accu ha yimɓe ɗano jamma gummoɗa juulana Allah no fotiri fof hayso darɗi ɗiɗi so tawi jiɗɗa ko yaajende ewa jango qur'ana kala ne jeeɗa ya taw aɗa janga qur'an so tawi ko yaajende jiɗɗa so tawi jiɗɗa ko cellal duumo e korka toujours hor sa'a fof hor eyi ɗum kadi ne addana ɓandu neɗɗo cellal so tawi jiɗɗa ko yolɗende non yolɗende ɗum woni kala ko kuccanɗa Allah waɗanma hen lawol jaha keɓa no jaruɗa hen ñiiɓe wiide astaghfirullah so tawi jiɗɗa ko himmeji ma aduna giwa ha laaɓa ñiiɓe duwade ɗum woni noddude jomiraɗo subhanahu wa ta'ala toujours so tawi jiɗɗa ko caɗele ɗe gonduɗa fof Allah ittanma ha laaɓa duumo e wiide la hawla wala quwwata illa billahi l aliyyil azim so tawi jiɗɗa ko wonde neɗɗo barkinɗo jiɗɗa ko barke ewa juuli e nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam so tawi jiɗɗa ko moƴƴereji tawa a tampani jiɗɗa ko hebde moƴƴereji ha heewa kono an a yiɗa tampude joni holno mbatta la tahtafiz biha bal arsilha wa ahtasibha sadaqatan jariyatan laka wa liwalidayka ɗum woni oɗo message no wori ɗo no jiruɗam mo windori ni ya neldumo e yimɓe kala mo jokkodirɗa nelda ɗum kam sa neldi awa ɗum wonante sadak ha aduna gasa ano e jinnaɓe maɗa fof ɗum woni wata accu lettere o tan heddo e téléphone ma anne neldumo goɗɗo ɗum ɗon wonantuma ko moƴƴireji ha heewa tawa a tampani a waɗani eɗen mbiya jomiraɗo subhanahu wa ta'ala woni kawrdino e peewal awa yo Allah hawrdin en e peewal almudel almuɓɓe arnoɗo jubbande on hen seeɗa e wona mbawka min jiiɗi tan ko ekkitade min calmini dendagal seerem ɓe fof soɓe garino ɓe jaafo amen ewa fodde komin ɓamti sawtuji amen e dow maɓɓe ko e fodde kadi komin lomtiɓe ewa miɗen gandi ko gantuji haɗiɓe arde yo Allah faabo amen faabo on faabo dendagal julɓe fof awa gantuji fof wawɗi nangude seeremɓe ɓe haɓe mbawa arde wallude en e dental he yo Allah ittu gantuji ɗi e lawol min calmini dendagal seeremɓe fof soɓe gari kadi amin ñaaguiɓe yaafuya amin ñaagui dendagal seerno amen gonɗo e sitti o fof amin ñaaguiɓe yaafuya jomiraɗo subhanahu wa ta'ala woni malnowo aduna ila akhir yo Allah mallu en yo Allah rokku en hawrude e peewal يا بارك النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين